Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Tulde Bani, to Neema, to Simbaane Fulɓe, Simbaane Mamoudou, Gurel Fula, Gurel Woppa, ko ɗin wattuuji yoni haa to Sinci Ceerno, to Seeno Barkiyel, kono noon ko on wattu yoni haa to Bagadaaji Yero Boy, haa to Alabugu, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. E kikiɗe nde fuɗɗorɗen ko toon to leydi Espagne, haalen kay e on ɗon kippu wiyetee FC Barcelone, caggal kay nde on ɗon wiyetee Josep Maria Bartomeu démissionno ardaade on ɗon kippu. E ñalawma hannde ɓe waawi kay heɓde président keso, taw noon ko Fédération de Football Barcelone toon to leydi Espagne. Ɗin ɗon kabaruuji yiyata heen ko gorko mbo Souleymane Diallo Boy toon to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Ñalngu 26ɓijo pottite mum no jokki, ma en hetto Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ñalngu 24ɓijo koye kikiɗe hankin timmi yuɓɓude toon to Serie A mbo leydi Italie. Ñalngu 26ɓijo ɗen ɗon pottite koye kikiɗe hannde ɗe timmata yuɓɓine toon to leydi Angleterre, Premier League mbo leydi Angleterre. Ñalngu 27ɓijo pottite mum no jokki, yiyaten heen ko gorko mbo Souleymane Diallo Boy toon to leydi France. Ma en haalde ko faati e pottite Coupe de France e kikiɗe hannde, pottital mawngal no fada kay toon to leydi France. Wattu o kima yaha toon to leydi Portugal, haalen kay ko faati Premier League mbo leydi Portugal, taw koye ñalngu 22ɓijo. Musidɓe tedduɓe, to goɗɗe jooni njaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko amde 8 mboy hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, en mbirɗen en ngarrindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi Espagne, haalen kay ko faati e on ɗon kippu wiyeteeɗo FC Barcelone. Caggal kay nde on ɗon wiyeteeɗo Josep Maria Bartomeu démissionno ardaade on ɗon kippu, taw noon ko toon to bannge Fédération de Football Barcelone. E ñalawma hannde kay ɓe waawi heɓde hooreejo keso, taw noon ko toon to Fédération Football de Barcelone. Hettoɗen ko Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar, kanko tigi waɗanta en cimtol no ɗin ɗon kabaruuji toon to leydi Espagne. Gorko mo Souleymane Diallo Boy, jam ñalle ma. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pulaar, jam ñalle mon hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar. Ceerno Oumar, toon to leydi Espagne, ñalawma hanki yuɓɓinanooma ta ko sumngooji ngardiingu football o club Barcelona. Wadde kam mbiyen ñalawma hanki ɓiɓɓe Catalanji noddanooma ngam suɓaade hombo ardoto Barcelona. Ɗum noon ñalawma hanki o noon he ndin ɗon ngardiindi. Ɗum noon wonani weltaare ta ko Joan Laporta, on noon feeri ardaade tan Football Club Barcelona duuɓi 7, hitaande 2003 haa hitaande 2010. Ceerno Oumar Diallo, sumngooji ɗi noon ko Joan Laporta no holliri ni jaaynde ta ko jaaynde Mundo Sport. Kamen tigi njaltini natal Joan Laporta caggal he nder 100 kala heɓi ko 54,28 ta ko cuɓiiɗo. Si tawi noon ko Victor Font, kam ko 29,99. Si tawi noon ko Jordi Frej, kam tigi ko 8,85 e nder kala 100. Wadde noon mbiyen oɗo biyeteeɗo Joan Laporta, kam tigi heɓi toon to ngardiingu, ta ko toon to leydi Espagne, ta ko Football Club Barcelona. Wadde noon mbiyen jojo kam Barcelona heɓti tigi président caggal kam nde ɓe njooɗi dumunna juutɗo ɓe ngala président. Caggal noon nde Luis oɗo biyeteeɗo José Maria Bartomeu wanno démissionné, jooni o kam ɓe keɓti ko Joan Laporta ari toon. Joan Laporta noon ɓooyaani kam ko caggal kam nde heɓi poolgu kam tigi yalti heta ko e yaw habrirde biyeteeɗo RAC1, woni RAC1. Ɗum noon caggal kam nde huccondiri e jaayndiyankooɓe kam adii waɗde ka haalande mum fof ko ta ko ɗerewol Lionel Messi kam e oɗo biyeteeɗo Alemán wondude e Xavi, ta ko Xavi Hernandez e Jordi Cruyff ko ɓe tigi adii haalde haala. Sen ngiwi e élection Barcelona, njaaten ko toon to derby madrileño kikiiɗe hanki to Wanda Metropolitano hakkunde Atlético kamen tigi njaɓɓino Real Madrid. Pottital ngal noon ko ɗekki 1 e 1, heɗin loggi noon ko Luis Alberto Suarez e Karim Benzema loggi ɗi. Tawa ko Real Sociedad noon jaɓɓinooma Levante, ko Real fooli ɓe 1 e ndiga. Bilbao jaɓɓino Granada to San Mames, ko Bilbao noon fooli ɓe loggi 2 wondude e 1. Ceerno Oumar Diallo, ñalawma hano to Benite Villamarín ma Real Betis jaɓɓo Deportivo Alaves sanga waktuuji 9. Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar, gorko mbo Souleymane Diallo Boy, oɗo sankay FC Barcelone, fédération maɓɓe natti kay wonde diwo caggal kay nde ɓe heɓi ardiiɗo keso toon to leydi Espagne. Sen immiima toon to leydi Espagne, en mbirɗen e ngardiindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 24ɓijo. Ɗen ɗon pottite kikiɗe hankin ɗe jokkina hakkunde FC Cologne, kañum tigi jaɓɓino Werder Bremen. Ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗe hankin ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri pottital udungal ñalngu 24 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne haa laaɓi. Koye kikiɗe hankin hakkunde Arminia Bielefeld kañum tigi jaɓɓino Union Berlin. Ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗe hankin ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri toon to leydi Allemagne. ɓooyde ɗen haa hannde kadi jokki ardaade to ngardiingu to ko Bayern de Munich jogii ko toɓɓe 55, rewi heen ko RB Leipzig toɓɓe 53. So tawii ko Wolfsburg kañum woni to place tataɓo ɗo jogii ko toɓɓe 45. Ko noon ne kay Eintracht Francfort no tawee kay e place nayaɓiijo jogii ko toɓɓe 43. Bayer Leverkusen no tawee kay e place njoyaɓiijo jogii ko toɓɓe 40 ɓole. So tawii noon ko Borussia Dortmund no tawee kay e place njeegoɓiijo ɓe jogii ko toɓɓe 39. Union Berlin kañum tigi woni to place njeeɗiɗiijo jogii ko toɓɓe 35 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Toon to leydi Allemagne o heɗoɗen to bannge loggi to haa hannde kadi jokki ardaade ko ɓiɗɗo Polonaajo Robert Lewandowski jogii ko loggi 31. So tawii noon ko ɗimmo ko Erling Haaland toon to leydi Angleterre walla kay yaafoɗon on ɗon ɗiɗo ɓo ko on ɗon wiyeteeɗo kay Erling Haaland, taw noon ko international Danemark fettowo toon to Borussia Dortmund, kañum tigi woni to ɗiɗo ɓo. Caggal kay ko kanko jogii loggi 19, rewi heen ko André Silva, international portugais fettowo toon to Eintracht Francfort jogii ko loggi 19. So en immiima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ene mbirɗen e ngardiindi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 27 ɗen ɗon potitiiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi Angleterre. Yiyaten heen ko gorko mbo Siraman Diallo, kanko tigi waɗanten cimtol toon to Grande Bretagne, Premier League mbo leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo Angleterre jokkiino ñalawma hanki o ñalngu 27 toon to Inter Stadium, ko derby Manchester wonno toon, ko Manchester City kam tigi jaɓɓino Manchester United, kono noon ko United fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga. Wadde noon mbiyen kippu mo Pep Guardiola kikiiɗe hanki o kam ɓe keɓaani weltaare caggal kam ɓe nde ɓe njokkuno foolde toon to Premier League mo Angleterre, kono noon derby ɗi kanki kam ɓe ndartini ɓe haa laaɓi toon to leydi Angleterre. Ceerno Oumar Diallo toon to dingiral ngal Wembley, ko Tottenham Hotspur kam tigi jaɓɓino Crystal Palace, ko Tottenham noon fooli ɓe loggi nayi wondude e gootel. Ɗin loggi noon heen ɗiɗi ko Gareth Bale loggi ɗi, heen ɗiɗi ɗi noon ko Harry Kane. Ceerno Oumar Diallo, saanga waktuuji 7 ñalawma hano ma jokku ñalngu 27 toon to Stamford Bridge, ko Chelsea jaɓɓoto Everton, saanga waktuuji 9 uddata haa laaɓa ko hakkunde West Ham kam tigi jaɓɓoto Leeds United, saanga waktuuji 9. Giɗo Pulaar, ko ɗum tonngunoɗen kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar, ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar ngam Weltaare TV. E ñalawma hannde ko ñalawma mawninde rewɓe e nder winndere nde kala no diidori. Miɗa anndi ka ñalluɗo wuppude hannde, ko ɗum tigi saabi aɗa haala, aɗa foofa. Ɗum noon a weltanaama no feewi e ɗiɗo kabaruuji maɗa laaɓɗi laaɓtuɗi toon to leydi Espagne haa kay toon to leydi Angleterre. Sen immiima toon, faaɗen ko toon to Serie A mbo leydi Italie, haalen kay ko faati e ñalngu 26 ɗen ɗon potite kikiɗan kinɗe jokkino. Caggal kay nde AS Milan fawi e dow Elias mbo Verona, baluuji ɗiɗi wondude ndiga kikiɗan kinɗe ɗen ɗon potite jokkino toon to dingiral Farias, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Sampdoria, kañum tigi jaɓɓino Cagliari, ngal ɗon potal ne kay e kikiɗe hankin ko 2-2 woni ko ngal gayniri e kikiɗe hankin o udduno ɗen ɗon poti toon to Serie A mbo leydi Italie, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly, kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteeɓe Bologna toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli. Kono noon ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Bologna baluuji tati wondude e baliyel gootel toon to Serie A mbo leydi Italie. Noon ɗen ɗon potite ñalngu 26 koye kikiɗande saanga wattuuji 20 fawɗi hojomaaji 45 uddata on ɗon ñalngu haa laaɓa kay ko derby Lombardia. Caggal kay ko Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓoto Atalanta Bergamo toon to dingiral San Siro ngal Milan. Saanga kay wattuuji 20 fawɗi hojomaaji 45 wonande e ruuji Europe. Ngal ɗon potal noon e kikiɗande kay hingal jeeya e potital ɓurngal fadeede ko faati kay e ñalngu 26 toon to Serie A mbo leydi Italie. Kono noon ene jeeya kadi e potital ɓurngal fadeede e nder winndere nde kala toon to leydi Italie. Noon haa hannde kay caggal ko ngal ɗon potital tan heddi ko faati e ñalngu 26 to bannge ngardiingu to haa hannde kay jokki ardaade ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Inter mbo Milan, ɓe jogii ko toɓɓe 59, rewi heen ko AS Milan jogii ko toɓɓe 56. So tawii ko tataɓo kay ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo jogii ko toɓɓe 52. Ko noon ne kay AS Roma no tawee e place nayaɓi jogii ko toɓɓe 50 ɓole. So tawii ko Atalanta Bergamo kañum tigi woni kay to place njoyaɓo ɗo jogii ko toɓɓe 49. Napoli mbo Kalidou Koulibaly no tawee kay e place njeegoɓiijo, ɓe jogii ko toɓɓe 47 toon to Serie A mbo leydi Italie. Noon place njeeɗiɗiijo ko Lazio mbo Rome jogii ko toɓɓe 43. Ko noon ne kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Elias mbo Verona jogii kay toɓɓe 38, tawetee koye place njeetaɓiijo. So tawii ko toon to bannge loggi noon haa hannde kay jokki ardaade Kon ɗon wiyeteeɗo Cristiano Ronaldo, taw ko international portugais fetto toon to Juve, kañum tigi heɓi kay loggude loggi 20 toon to Serie A mbo leydi Italie, rewi heen ko Romelu Lukaku toon to Inter mbo Milan, taw ko international belgio, jogii ko loggi 18. Ko noon kay on ɗon wiyeteeɗo Muriel, taw noon ko international colombien fetto toon to Atalanta mbo Bergamo, jogii ko loggi 15. Ciro Immobile, international italien fetto toon to Lazio mbo Rome, jogii ko loggi 14, kañum tigi woni to place nayaɓiɗo. So tawi noon ko place njoyaɓiɗo woni ɗon kay ko on ɗon wiyeteeɗo Zlatan Ibrahimovic fetto kay toon to AC Milan, jogii kay ko loggi 14 toon to Serie A mbo leydi Italie. Siftinoro noon e kikiɗe hannde ɓen ɗon wiyeteeɓe Inter Milan, kañum tigi uddat ñalngu 26 toon to Serie A mbo leydi Italie. Kono noon haɗaani kay haa hannde to Classico to ko kamɓe tigi jokki ardaade, caggal kay ko kamɓe woni to ngarti. Musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe Afrik, ɗum tigi woni kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar e kikiɗe hannde o. En ñaagike yaafuya caggal nde en yahan toon to première division mbo leydi Mali e wondude tournoi Zimbo Zimbo toon to Nioro du Sahel. Caggal kay on ɗon élément no juuti, élément mbo hojomaaji nayi e oɗo saanga en alaa yaajande waawde fawde ɗum e kabaruuji meɗen coftal ɓalli. Ɗum noon haa tan sa'a goɗɗo ma en artoy e ɗin ɗon kabaruuji toon to leydi Mali, to leydi Espagne, ko faati kay e sumngooji toon to kippu mbo FC Barcelone. Caggal nde ɓe heɓi ardiiɗo on ɗon fédération de football, en hettike Amadou Ba di hoodere Pulaar, ko noon kay ñalngu 26 toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne, en hettike Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi Angleterre, ko faati kay e ñalngu 28, en hettike gorko mbo Siré Mon Diallo ɓoyɗo e yeeso haalirde nde, ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembélé Diallo, kettuki mala ki jam e jam geno hiirande.